وفي طريقة الجنيد السالكي إن كالي كوبيت بيبل الله فتي هول حكون من الله فيم ده حكون من الله هول كبت أن في بند الله دم دو كوكا ودني الله dum do kam ko waddani Allah wonde Allah ne wodi ko kattando ala to fuddi ala to haadi dum kam ne waddani Allah dum wona nder pible men pibe non jabiren non so won mo jabani enen kam basen yantude en kaali don kadum gondira dum ko mustahil ko jombito Allah wiede Allah jogi soxnaajo wala jogi biddo wala ne jogi mo rendi alliyan kagal dum ko mustahil en jabani dum ko fiddete to en jogi ko dagito Allah ay ko tagi en ko dage makko wana force so wasi non tagde foti ko tagi ko e so was tagde fofoti ala ko waddi e doom tan par la force wada so wadani wonko heftoto mbo hen cangal ton kalden nelabe Allah bene holto podden fibde be kambe ne jogi gede baddaniide be holdum biiden ne waddi be gongda be gona gongdube be gona hoolaabe be gona yettinobe kala ko be nela ene jombi e mabbe wadde goful ene jambe mabbe wasta yettinde ko be nela ene jombi e mabbe yande dal e maasiya ene dagi e mabbe non kala ko hebata en aben dafe eden dafe abe shella abe ndessa abe nyama abe jara abe dano abe pina kala ko dagoto e men e dago e mabbe doyngol mabbe non le sorte doyngol men kambe doyngol gol ko girde dan to berde dan taw dum den fof en jangi dum yete fimde nden rogere adande de gasi faaden joni koy rogere dimmire fiqhu malik dum woni hande dewal Allah ngal to godi tan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fay njulungu fay asakal ngal fay korkaka fay hajju o tigi nde rogere ka de pieten ha digga sallah haji walla kam ha ajjo inshallah digginde kam be bani ha ajjo tan o sa ngaro en rogere tata bire nde won tasawuf to sufiyanka gal woni almudagal ko gonden do e nodditade enen eto ko eden jidi enen geto enen gandino en baba eden jogelo Allah ballu nde rogere sakito en daga hande ko rogere dimmire paadin hande inshallah bismillah woni fiqhu maliko bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد فصل وطاعة الجوارح الجميع قولا وفعلا هو الإسلام الرفيع فصل وطاعة الجوارح الجميع قولا وفعلا هو الإسلام الرفيع قواعد الإسلام 5 واجبات وهي الشهادتان شرط الباقيات قواعد الإسلام 5 واجبات وهي الشهادتان شرط الباقيات ثم الصلاة والزكاة في القطاع والصوم والحج على من استطاع ثم الصلاة والزكاة في القطاع والصوم والحج على من استطاع الإيمان جزم بالإله والكتب والرسل والأملاك مع بعث قرب الإيمان جزم بالإله والكتب والرسل والأملاك مع بعث قرب وقدر كذا صراط ميزان حوض النبي جنة ونيران وقدر كذا صراط ميزان حوض النبي جنة ونيران وأما الإحسان فقال من دراه أن تعبد الله كأنك تراه وأما الإحسان فقال من دراه أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه إنه يراك والدين ذي الثلاث خذ أقوى أراك إن لم تكن تراه إنه يراك والدين ذي الثلاث خذ أقوى أراك وفي فصل كثير ويفصل كثير الحكون هالا حالا وطاعة دفتار الجوارح ترد الجميع دندان المجه قولا كوني هن كونغول دون دمغال نجوغي كو واتينا نجوغي هو يمريا يو غولو تو بانغي جامروجي الله وفعلا كو بيته هن غول هو الاسلام دوميته الاسلام الرفيع بامتيدو بيدن فصلون كو كيرول حكون حالا وطاعة الجوارح دفتغول ترد الجميع دندان المجه قولا كوني هن كونغول وفعلا كوني هن غولال هو الاسلام دوميته الاسلام الرفيع بامتيدو ويا الاسلام الكامل اسلام تيمودو والمعتبر تسكادو في الشريعة المحمدية الشريعة هنا لاول محمد صلى الله عليه وسلم هو ندوم إن إيادو كرفتغول جميع الجوارح دندانغال ترد فوف في الأقوال تكونغودي والأفعال تقول الامتثال الرفتاد هنا رفتاد المأمورات جميرات فوف نقول واجتناب المنهيات وديتاد كدا كداد نعم الإسلام جون إسلام هو يهورمم وبدي كو تشالدي جوي
dum tambimbo en gandi hubere jogoto ko piyoji hasabana ngam piyo gorso heli tan ko hubere fay ko leydi en de ko non l'islam ne so tay hoddirama ko dum hubere tambi dum ko caldi joyi o dum woni qawaidul islam dos de l'islam wala biya jokli l'islam khamsun ko joyi wajibatun badidi kanji ngoni badidi nan do kanji fof ma timminadi ne mbawa won juldo sa yeddi hen woturu yalla faabu وهنا دين نون الشهادتان وسادم فاغوجي ديدي بيقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلاكم بعد سيدي أنكو وني في لا إله دبت الله دوغوانغا إلا الله سنا الله تن غوتو وحده كو كانكو تن غوتو الله تawtu دو بهن لا شريك له دندي ديجو على نا باي دوم وأشهد قال برسادو أن محمدا أين محمد عبده كماتشو دمكو ورسوله كنلا دمكو صلى الله عليه وسلم ديدو ديدي ندندي ngoni salndu jon non kadi shardu kanji ngoni shardi cellugol albaqiyat keddidi di nayne keddi kono ko ndudo saldu won coktirgal ndudo ko mandu ara so ndu ari ha gasi de julde fawa hen sella asakal fawa hen sella korka fawa hen sella hajju fawa hen sella non won hala woni do caldi di bidan ko di joyi ndudo saldu joni jibina de nder l'islam jibina won non nelaado sallallahu alaihi wasallam no wayno o yamiri jinnabe o wi muruhum bis salati li 7 sinin hadith ko fadde dum do ciftorden hen o jamiri bibbe mon onon jinnabe julbe jamiri bikkon mon de woni ngoron yobe njul e dubi jeedidi machallah dubi jeedidi so be dañi dum tan jamirebe be njul so be njuli bismillah so be njulan repier o to biebe hebate habe dañi jeetati dum do woni gollodiral hakuna mon mabbe ha dubi jeenay foko non so be dañi dubi sappo timmudi biebe njule so be njulani mbade loocol e balli mabbe mbason helde iyal mbason tajje nguru cer don lelorde mabbe be kon goron ende won yo cirtu bal haynde won gor fo yo won bangum hay goron gol fo yo bangum est ce que nela sallallahu alaihi wasallam kanko de woni gandudo odo aduna kam ay ko dogato don ko dum woni hande ko heewi aduna hen luudi yankagal gorko wonda e gorko bandum debbo wonda e debbo bandum ala fali kay gorko e gorko dum o rentini duubi sappo cukolon goron jaati oto leldo e daddo ngotiri nde won oto leldo e daddo ngotiri goti fo yon bangum joni non odo shahada mo kalden ko kanko woni salndu adonuru joni non jibinaado e nder l'islam mawni hen jokkat tan gurdam mum armande wuuri ha maayi tawa tottani farilla kongol ngol eskay ceerno radiyallahu ta'ala anhu Allah de rokkimo do rokki en ni en waawde faamde ko ceerno famminta do ko radiyallahu ta'ala anhu ceerno be kala jiyaade Allah goto ko mojjo e nder dental hedo Dakar to o wurno o feri ari do o leli o hande o saha o wurani o habri mi qissa goto o wi ceerno radiyallahu ta'ala meedi ummade do danni dangal fuuta o ummi tan ko funnangi hedde bakkel tan o fay fuuta ambo longina yimbe be kongol ngol ambo laabana be reedu joni non wodi jiabe Allah eggobe haalaji makko ne nawana serembe meden to Dakar to goto e serembe man be nawa be egga kabaru makko be nawa ton bi Allah Muhammad Said radiyallahu ta'ala ari e naati e der fuuta nena tubuna fuuta ko mon tubuna fuuta ko halaka toujours be egga tan khabaruji don no be ganda be egga ga be bi Allah Muhammad Said be nawana jinnaade men ceerno men ton gondo ton to Dakar joni non woniri ceerno kontin dangal mum ne golla diina o ne findina yimbe be e laabana be reedu e odo sifa don non neddo way wurde na maaya sa tahiyo adawi ashhadu an la ilaha illallah sa salligim ha gasni adawi yanon armane biida non saha fo kono sa anniya ki ko farilla o gonda e jippinde ambon faya do ma hajuni yalla faabo he ko heewi finanaani dum faamaani dum hakilaji men ndiwi dum wallahi kanko no adi famminde yimbe be paamani be ne egga khabaruji di ina kaltoy na biya ambon tubuna fuutanko jiyaade Allah halim dum sami hali inde makko ni kadi hewbe gandi bu kono en dum jarani kanko jaati kalan dum yo e mbo wi kalanteedo o fof be foko andabe joni non ni woni kisa kanko ne o heppani ha mo jogi kanko ceerno radiyallahu ta'ala anhu mo jogi sifa kala no yetti Dakar so fofti mo heewi yettade muser mujjube Dakaru be fof yettorobe goto salmina bo juurobe kambe ne kay be ngara makko be juurondire ni woni non no dangal ngal ha ngal fayda fuuta fo reey mudum fonto ko Allah hoddirno o bennoy Dakar non neno bennoy Dakar o yetti on don jiyaado Allah arde juurade dum e salminde dum on non wimbo min de yimbe no tawbe dan toujours biami are fuuta ada tubna fuutan ko be nangam Allah mi tubnani be
wonko jinnomi famminde be tan nde wonno enen gandi shahadatani tottude kongol ngol jibina ko l'islam jaatira men tanira en foko hen jibina kono kongol farilla e der ngurdam neddo lawol gotol neddo onon ne wuuro nyanda fo ne halangol nyanda fof ne halangol tawoni anni yaake ne jippina farilla wadda farilla jippaki sabi hay sada juula ko ma gandi yoda ada totta farilla manijo farilla fawtama innama al a'malu bin niyyati wa innama likulli imrin ma nawa ay njulu ngu jaadi ngo yahata ga anniya korka yahata ga anniya asakal yahata ga anniya hajju yahata ga anniya yon shahadatan non yejitama non neddo ko l'islam tan jibina tan wurde non tan continuer tan ha maya yalla faabu ay ndem halana cernajo ay de ndeke wadde en paami alhamdulillah rabbil alamin ndeke fitina wadai bal be kawru hen cerno irrimbo e ko gollanno ko jabani bo hen kadi alhamdulillah rabbil alamin irri e ko nodditi ko irrimbo hen jabani bo hen kadi yettimbo hen machallah ay ko ni no be kebani ko jinno ko ben kadi ko majjere tan gondi ganda kono so gandirno ni bonnata dum non yalla yombo mojjere amin ya rabbal alamin non goldo kongol ko ni go sifuri da budde e der ngurdam ma gandi yoda ar jippino gol ay ke fere kanyum kam da nata l'islam de ko den halata gol wallahi wono jippinigol kam wona gonga kono an jibina an der l'islam a tubuntaaki Allah kono non ada foti kadi jippinti kongol gol gonga don non nela sallallahu alaihi wasallam wino man amila bima alima awrasahu Allah ilma ma lam ya'lam wala allamahu Allah ilma ma lam ya'lam kala nde neddo jangi gandal o hutori gandal ngal ma Allah andin boko andano Allahu akbar ay dum hebi ceerno radiyallahu ta'ala mashallah ay donno o jangu o felliti gollirde gandal ngal ay wiigol joni gaweje yo lappe mo lappani fof askani te wona kanko tan goto woni jangude de kollol wawde wadde pratique fodde ko jangi ko fo gollira dum sikki ala ma wonko dañe Allah ko goddo dañani machallah dum nan wadi alhamdulillah rabbil alamin en du salndu kayru woni salndu adonuru caldi keddidi mbawrede hen caldi njulu ngu rewo hen woni summa salatu refi julde rewi hen mo zakatu asakal rewi hen fil qita'atu bangi jawdele mo sawmu korka rewi hen wal hajju rewi hen ala man istada'a dow on kattan do non hajju o wadi kanyum ne ko der ngurdam ma ko lawol gotol te la budda fibat anniya sabe ne karminta ne ko den fibata anniya farilla hajju o e jeesa mudum de fof so iran so ifrad so tamattu fof ko den fibata dum la budda fibata anniya de ko shahadatani on la budda kanko no fibani anniya dum ko sharru findin don radiyallahu ta'ala dum non wi qawaidul islam chal islam usuluhu allati buniya alayha khamsun كل واحد من تلك الخمس واجب بالكتاب وبالسنة وبإجماع وأعظمها الشهادتان وهي قولنا لا إله إلا الله محمد رسول الله إذ هي شرط في صحة بنية القواعد الأربعة وفي لسل يجي دوس الإسلام ده لأن الإسلام كوي مجمعها كوي جوي كان جفوف نون كبير دند بعد قول ماجو كدفتر الله فينون دفتر الله ده كلام دفتر الله رو السنة حاليد إجماع وحاليد uri mawnude majje fo ko shahadatani ko wiigol ko seeda gol men la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sabi ngol do kongol kangol woni shardi cellugol nay keddiidi kangol so ngol arani ida nafata haybati to bang islam ko nisifuri o jonna no wi refti en ko iman billah jon paaden ko fimde o wi al imanagal jazmun ko tagnorde ko fellidde bil ilahi godal allah o dangi dangala hen an kam tay won biido Allah wodani Allah an kam tawada tan nyori ko alda e sikki saka wonde dewetedo Allah na wodi masalan wal kutubi e defte Allah de ene ngodi piba ka defte Allah de ene ngodi ko de gongdude ko to Allah de gummi ndewe juude hola makko de jetti en wal rusuli kadi gongina nelabe Allah be alayhi salatu wassalam wonde kambe kadi be gongdi ko Allah subtibe e der tagore mum nelibe e tagore mudum wal amlaaki kadi gongina malaikaaji Allah gongina kadi ene ngodi ma ngal hen sharhuto ma ba'sin